Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral jam o bela. Yo Allah yurmo musidɗo men Jalli Sy, yaafo ɗum. En ngarti haa hannde e deftere mawɗo men, Professeur Aboubacry Moussa Lam. Tawi ko yewtere wattindiinde. Ngal ɗo damal, ngal o wii ko uddirka kuftodinka. Enen ne ko ɗoon nguddirten, so Allah jaɓi. No njiiruɗen ɗum e nder nde ɗo winndannde, ko heewi haalaama e iwdi fulɓe. Turiiɓe iwdi maɓɓe ɓe ko tuubakooɓe ɓurnoo heen heewde. Ene jeyaa ko waɗi ɗum dartugol fulɓe dartiiɓe nde ɓe naatani darnude njiimaandi maɓɓe nde. Nde wonnoo tuubakooɓe ene njawi nguru ɓalewu, yawaare fawaande e pinal, ɓe kaandinaani ɓaleejo pinal moƴƴal. Ɗo ɓe tawi pinal ƴellitiingal fof, ɓe mbiyata joom ngal ɗoon pinal ko boɗeejo tan waawata wonde. Ko ɗum addannoo heewɓe maɓɓe sikkude fulɓe mbaawaa wonde ɓaleeɓe, ɓe ndarii e ƴeewande ɗumen iwdi, njokkoori ɗumen e leƴƴi boɗeeji. Mbiyen noon, boɗewol fulɓe e mbaadi mumen mballitiiɓe oon fannu. Kono hay e nder ɗum, won e maɓɓe heɓtinnooɓe wonde fulɓe ko ɓaleeɓe, to te ɗemngal mumen waawaa wonde ɗemngal leñol boɗewol, sabu ngal jiidi ko e ɗemɗe leƴƴi ɓaleeji. Ko ɗum addannoo baaɗo no Maurice Delafosse werlaade miijo wonde fulɓe ko joggiiɓe ɗemngal mumen ngal. Ndeen suggere e cugge goɗɗe baaɗe noon ko Cheikh Anta Diop yaltini heen wiɗtooɓe tuubakooɓe e ɓaleeɓe fof. Cheikh Anta Diop noon wonaa ɓurde ɗum ƴoƴde wiɗtooɓe adinooɓe ɗum turiiɓe iwdi fulɓe ɓe, alaa. So won ko seɓi ɓeen, ko huutoraade mo faayidaaji ɗi o yaltini e daartol pinal Misira hanki. En njiino ɗiin faayidaaji laɓɓiniri geɗe keewɗe jiiɓorinooɓe e annduɓe iwdi fulɓe. Boɗewol maɓɓe, jiidugol maɓɓe e neesuuji e leƴƴi ɓaleeji, jiidigal ɗemngal pulaar ngal e seereer, wolof e ɗemɗe baaɗe noon. Ko ɗiin faayidaaji kadi kolliri ko aldaa e luural wonde mbaadi fulɓe nganndiraa hannde ndi ko keɓtiindi, wonaa njibidinaandi. So tawii ko noon, ine waawi wiyeede ndeke fulɓe ngadii wonde ko ɓaleeɓe, hade nguru maɓɓe e mbaadi maɓɓe waylaade, tawa ɗemngal maɓɓe e neesuuji maɓɓe mbaylaaki. Nde ƴeewɗen ko fulɓe kaali iwdi mumen, en tawi ko heewi heen ene yaadi e ko Cheikh Anta Diop haali ko. Heli e yooyo ɗo yahnoo arta fof, tawaama waawaa wonde to mawɗo Amadou Hampâté Bâ wiynoo ina waɗa ɗum to, waawata wonde tan ko e nder leydi Misira walla e leyɗeele gonnooɗe e njiimaandi mum. En njii wonde fulɓe no cifori heli e yooyo ni e daartol mumen, ina gooŋɗini ko e pinal ƴellitiingal ɓe njeynoo, pinal ganndunoongal gure mawɗe e fannuuji golle fof. En njii kadi so tawii heli e yooyo ko ɗo wonnoo ɗo wonnoo, fulɓe koddii e leƴƴi ɓaleeji keddiiɗi ɗi. Ndeke noon so wiyaama ɓe ɓuri jiidude ko e ɓaleeɓe, ɗum foti waawde wonde. Yanti heen kadi asko jiidini pullo ko e labbo e bammbaaɗo. Ɗum holliri fulɓe ko ɓaleeɓe ngonnoo. Fulɓe keɓtini koye mumen ko Misira hanki peri. Fulɓe keɓtini kañum e koye mumen ko Misira hanki peri. En nduttotaako ko ɓe kaali awɗeele piindi ndayri ko. Yero Booli Jaw ina gooŋɗini ndiin iwdi, kono kadi omo gooŋɗini no Seek Anta wiirata caggal makko ni, wonde leƴƴi keewɗi koddii e nder leydi Misira hanki. So tawii ko noon jillondiral ɗiin leƴƴi haa calsaltiri kesiri yalti, jettooɗe goɗɗe njalti, fotaani haawde hay gooto. Fotaani haawnaade kadi so ngaal jillondiral jokki e laawol fergooji ɗi, e nde leƴƴi ɗi njetti kadi e nder reedu Fuuta, nokku nannduɗo no feewi e nokku mo ɗi perii o. En njii holno Fulɓe ngonniri e nder reedu Fuuta, e ɗo ɓe ɓurnoo ɓadondirde e ɓaleeɓe, woni ɓe ɓe njiidunoo ɗemngal gila Misira hanki, gila ɓe ngontaani Fulɓe to bannge mbaadi, jillondirnooɓe e woɗeeɓe, boɗowol maɓɓe e mbaadi maɓɓe feeñi heen, haa nde diine Islaam addi joljole kese. En njii wonde ɗeen joljole mbonaani e peeñgol konngol Haalpulaar en ngol. En njii konngol Soomno Adam. Fulɓe Fuuta Tooro mbaawaa yaltinde koye mumen e Haalpulaar en, sabu koddigal maɓɓe e nder Heliya Yooyo e Fuuta Tooro e naattugol won Fulɓe e nder Haalpulaar en. Gila noon heddoriiɓe jettooɗe mumen ko wayno Bah, Bari, Jallo, Soh, hay wayluɓe ɗeen jettooɗe ngonti Baal, Kan, Lam, Kelli e ko wayi noon. Ɗo ene foti siftineede ko Fulɓe ngadinoo yaltude e fooɓe ɓaleeɓe to bannge mbaadi. Ndeke noon, so en mbaddii daartol pinal Misira hanki e daartol ngol Fulɓe ndarti e koye mumen, maa ko heewi jittoro en e iwdi Fulɓe. Daartol foti ko ittude neɗɗo e majjere, ittu ɗum kadi e juumre. Majjere e juumre noon ko kañum keewi naatnude neɗɗo ɗo fotaani naatde walla waɗnude ɗum ko fotaani waɗde. Ko daartol kadi anndinta neɗɗo holko foti waylude e nguurndam mum haa janngo mum moƴƴa. Daartol noon ina wela, ina metta. Mo neɗɗaagal mum timmi o fotaani ƴeewde ko weli e daartol mum ko tan, suɓoo ɗum ɗoon e yejjita ko metti ko. Fulɓe heewɓe ina paarnoroo boɗowol mumen jeeɓateengol e mbaadi mumen moƴƴiri. Heewɓe maɓɓe noon njiɗaa anndineede walla njiɗaa siftineede ko ɓaleeɓe ɓe ngadii wonde. Ko noon heewɓe Fulɓe paarnortoo laamuuji ɗi taaniraaɓe mumen ndarni gila Heli e Yooyo, rewi Misira hanki haa yetti laamuuji diine ɗi Fuuta Jalon, Fuuta Tooro, Maasina, Sokoto, Adamawa. Kono heewɓe maɓɓe njiɗaa anndineede walla siftineede wonde hade maɓɓe laamaade e won nokkuuji Afrik, taw ɓe laamaama haa pulaagu maɓɓe walla ɗemngal maɓɓe ɗeɓi majjude walla ni tawa majji. Haalooɓe Pulaar ina mbiya, "Asko sewatɗaa, ɓucciɗeɗaa." Ko aduna way noon, wonaa ñande fof Hammadi liɓa. Pulaagu ina weli innotiraade, ko ɗum fof Pullo ɓuri faarnoraade. Ɗoon en njii hay sinno ko ngaynaako Pullo fayi dow, omo gollatnoo golle keewɗe, te ko mbayle ni o adii waɗde. Golle ɗe heewɓe paarnortaako hannde e renndooji men. Ɗoo ne, Fulɓe ina poti artirde hakkillaaji mumen, ɓe ceernda daartol e no neɗɗo o yiɗi waade ni, so dartiniima e daarorgal. Ɗum wonaa gootum. Neɗɗo o foti suɓaade koko daartol addi ko. Waasa ƴeewde tan ko weli ɗum ko. So wiyaama Pullo fenata, Pullo hulata, Pullo dogata, Pullo ɗawata, ɗum joom hakkille fof ene anndi ko haala tan rewi ɗoon. Koko Pullo yiɗi yiyde e daarorgal mum ko. Nguun pulaagu ngu Pullo fooɗantoo, ɓurngu ɓadaade ko Pullo yiɗi yiyde e daarorgal mum ko. En njii dow hay nguun pulaagu hannde woni koye waynaade, ngaynaaka woni koye yaafirde caggal walla waylaade. Fulɓe natti hoddude ɗo gootel, ndeke gooto fof wonno yiirata walla wuurdata pulaagu mum. So tawii ko noon, ko Fulɓe ndenndi hannde ko aldaa e luural, Ɓe ndenndi ɗum e Haalpulaar en, ko ɗemngal Pulaar. Ko ngal ɗemngal jari tampande, sabu ko kanngal tan ɗaminaa ina jogii janngo. Kala ko tampanaa goɗɗum ko wonaa ɗum, sattat wune walla usta keeweendi. En nduttotaako e caɗeele Tabital Pulaagu. So tawii hare nde artiraama e hare ɗemngal, gooto fof maa yiyto heen hoore mum, ɓuren ndeke heewde e softude. Kono so en ndewii hooram hooram, maw maw walla welsindaare ɓurtunde, koko hefti banndiraaɓe men seereraaɓe ko heftoto en, Pulaar ɓoccitto en no seereraare woni ɓoccitiraade ɓeen ni. Yo Allah danndu en ɗum. Amin. En mbinndiraani haa wela neɗɗo walla haa metta ɗum. Alaa, mbinndirɗen ko kala jannguɗo deftere nde durna miijo, waaco hoore mum so ina foti, taw fawi ɗum koye daartol cellungol. Sabu so goonga, jiɗɗo yoɓnaade janngo mum, alay sago yecciro hanki mum, tawa noon yeccotiri ko anndude e naftoraade. Ganndo noon so anndini fodde mum koyi timmi. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ɗo deftere nde haaɗi, ko heddi ko, ko ɓeydanɗe ngoni heen to bannge lelngo binndi Pulaar ɗi, e no winndirtee walla no haaldiree e ko wayi noon. Ɗum noon ko ɗo kaaɗten, Allah jaaraama, on njaaraama. Nde ɗo deftere Fulɓe gila heli e yooyo, winndi ɗum ko mawɗo men Professeur Aboubacry Moussa Lam, mo Sinthiou Dangbe. Tawi sarananno on ɗum ko musidɗo mon Hamidou Ndiaye, cuuɗi men Horkoƴere. Allah jaaraama, on njaaraama.